Jooɗi ɗo tan, Alpha Molo waɗi yo ƴee ko Moussa am wonni. Mo wiyo ko Moussa am wonni. Jaalige mboɗeeri ɓaŋti oyanin. Ɓaŋti Yer Takko cugayel ngel tan. Ɗo ɓaŋtata ɗum haa waɗa ɗum e puccu mum he ɗo tan. Tan Malam Bula Fema fooɗi layru. Ndu yani ɗo e cañorɗe jaalige. Tan jaalige ɗojji. Ɗojji tan Yer Takko anndi o yanan ni tan mbo ɓaŋti ɗum ti ɗumani. O mbo ɓaŋti Moussa. On tuma noon Alpha wi ɗum, "Ya daɗɗinanoyam ɗum to Janna." Ko ɗum waɗi seɓɓe men paka pii. Pullo wo no reeno Janna. Pullo wo no reeno Janna. Janna haɓata e Fulɓe. Toon Moussa Molo daɗɗiroy noon. On tuma noon, ɗon Suba Ale wara. Tenen Caaji ɗon wara. Samba Lombi ɗon wara. Na'i Mbeli ɗon wara. Jaalige ko ɗon wara. On tuma noon Alpha Yirama wiyo, o pullo Arabe, Fulɓe ko yani ɗo ko alaa woppanteeɗo dute. Hay si en huuɓay, en surray. Hay si en huuɓay. Jaalige. On tuma noon, ɓe kurli fureeji ɗi. Ɓe kurli fureeji ɗi, seɓɓe ɓe cuyta ɓe yottano, kono ɓen kala kurli umen. Taaji umen no ɗi cuuɗi kurliri o galle ni. Tan ɓe ngasi gaburaaji. Ko ɗum wanno mawɓe Fulɓe e ɓooyaani ko ɗum majji ɗo mbamɗi. Ga o ga ɗi waɗi loyi, ngo senngo ɗi waɗi mbelemji. Nde ga hoore ko sombe. On tuma ɓe ɓaŋi mbamɗuuji ɗi, ɓe gasani ɓe yaani. Ɓe gasani ɗumen gaburaaji. Ɓe curri ɗumen haa gasi, ɓe curri ta ɗumen. Tawi seɓɓe ɓe taaji ɓe haa tekki net. On tuma noon, Alpha Yirama wi, "Ha, kono ɗum saɗi de." Jammalal Firgi ya wi ɗum, "Ah, ko rewɓe tun luttata ɗo, worɓe laawoyto." No ɓe ngonni dulluru suppito ɗon ɗo Fulɓe ɓe ndari ɗo. Ndu waɗa moorgal haa nannga baañe ɗe, tan ndu naayora Janna. Ka ley hen ɗa ɓe konta Fulɓe ɓe, ɓe tawa goɗɗo yahi. Fulakunda e Fulɓe Fuuta ko ni ɓe njaari haa seɓɓe ɓe mbakoyi ɗon leydi ɓoldi. Ta Fulɓe njahi. Ta Fulɓe njahi, ta ɓe njahi. Ɓe kawri ɗon to Janna. Tan ɓe ɓaŋi Moussa. Ɓe ngari ɓe ñalli ɗo, ɗo Jaasina ɗo, ɗo wiyetee Saŋeeri Sufruji. Ko ɗo ɓe ngarno, ɓe mbaynodiri ɗo. Alpha Yirama wi Alpha Molo, "Mi yahay. Min hootay. Kono won ko aadondirno ɗen. Tinno ɗon noon. Tawa on luppinoyaani, e on yakkoyaani aadi o. En aadondirno si en wallondiri haa o daɗi, on jonnay men jiwɓe jeeɗɗo. E jiwɓe 60. Jiwɓe 60 mbino ɗon on jonnay men. Awa minen no wayri en gayni muraadu ndu, minen men ruttoto taw. Kono min ko hayni, mi si finkaari ɓaaroyike koñ am koñ aroyay, kono koñ maa koñ heññoroytaaɓe. Kono ɓe waawoytaaɓe. Waawoyta. Ɗo ɓe mbaynondiri ɗum Saŋeeri Sufruji Jaasina ɗo. On tuma noon ɓe njahi ɓe kooti. Ano anndi Fulɓe Fuuta mbujjanno e ndi leydi. Kono ko yimɓe ɓe ngidi wujju. Wonaa noon nguya, ko ñamaande maɓɓe nde ɓe ngabbino. 80 njaadanno ba. Anndu enen ko leɗɗe kirtorɗe ngannduɗo. Digori yeyi, nodduɗo Demba na, ngare an, mbiimi. Wi Samba en ngara kirtoɗen. Ta ɓe ni ɓaari ko dama en, baba ko. Ɓe ni padi. Haa ɓe njiya en kuurima ko enen 10. Ɓe mbiya awa jooni ukkoɗen e maɓɓe. Ɗiɗo kala jogo gooto, ɗiɗo kala jogo gooto, ɗiɗo kala jogo gooto. Ko ni ɓe mbujjiri en ɗo. Anndu Fulɓe Fuuta ɗin to Fuuta Jaloo, yetteteeɓe Mbaalo, yetteteeɓe Kande, yetteteeɓe Balde. Ɓe Mbahennaaɓe piigo ga mbujjano naɓa. Ko ni ɓe mbaɗi e leydi he, ni ɓe mbaɗi e leydi he haa ɓe mbiyo yoni. Caggal ɗum noon, koñ ngaroyi. Ɗi sekki fufuyel goro, Ɗum ko lippa faraworo ɗo. Salamu aleykum. Ko ɗum yeyata ko goro. Mi daari goro ma, firtani. Amma kalle ma ɗe ponni ɗayden. E, moodi mo hiɗa anndi ko waɗata. Si a sooday, sooda. Si a soodata, acca mi yeeya. I ko ɗum kalɗa. Fe! Faña. Yartode gole goro saako. Janngo jiyo ɗum ɗi sekki pooti tagga. Wonno ɓe mbadda heede. Kono fulɓe Fuuta ko yimɓe tiiɗɓe koye ɓe ngannduɗaa njaawata hultude. Min ɓooyi ɗum haalde, mbimi si tuubakooɓe njalti leydi ndiyam, kala tuubaako boɗeejo wonno, ko pullo Fuuta boɗeejo lomtotoo ɗon. Ayyan Sirif Kudo. Kono noon, Kafu, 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 keɓɗen tan, aɗa anndi. Fulɓe piiw, ko Fulakundaaɓe ɓurni enɗam. Hanki joɗɗini wala, jooni noon wawata. Enen ko enɗam waɗi en no yimɓe majjuɓe ni. Ko enɗam waɗi en no yimɓe ɗayɓe ni. Ko enɗam waɗi en no yimɓe ɓe kelɗaani ni. Ah, d'accord, awa. Ko ɗum waɗi ɗi raaɓi sukaaɓe men ɓe, no mawɓe men ɓe mbaano ni. Jooni, si neɗɗo ari e men na, nanta haala men. Ba, hono? Seydi, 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 Seydi. Min calminama kay, Yero Buulel en feere, min calminama. Yero Mama. E mawnde Amadou Mariama en fof, minen calmina on. Welɗum e kafu ɗum weli haa weli heddi ɗo kafu Yero Mbaalo ɗum. Welaani. Sabu taw min koñitaaka, ayan ko kafe ɓole mbuuɗo ala. Baɗɗo tiba fuura o heɓa kaale. Anndu he. Mbiya oyo, ko ngaari ɓe ngokka. Hay tiba fuura ɓe mbaɗa, ko ngaari ɓe ngokka. Ko ɓe meere ɓe mantoron ɗo, ɓe ngokkaama ngaari. Ah, ko min. Eyo. Ɓamon, ɓamon sa. Mi oɗo ndefa ɗo labbu jomba jo. Eh? Oh? Labbu jomba jo min jewtani ɗo. Eyo. Mi annda tan hono jomba jo ko hono waɗoyta. Holi ko ñaami. Ɓenni. Hanki da miɗen ngondi e Kumu Dewga. Ah. Woni da miñiraawo amen okkira ɗo, ɗo ñaari. Ah. Ɗum hanno minen na. Ah, Ramatullahi Balde. Saare ɗon ɗo? Eh? Ko saare ɗo? Ah, saare ɗo ngonmi. Min ko yoɓa. Denɗiraawo Yero, minen ɗo ndefa ɗum ɗon ɓe, min nguddi suudu ɓe mbaɗanaani minen ngaari. O keɓno ngaari de ko a yawnora Yero Mbaalo. Ɓe keɓi ngaari de ko ɓe njawta. Min keɓaani hay seeɗa. Ɓe keɓi de, ɓe keɓi kaale kewɗo. Ko Daado Mbaalo Ceehi. Aram gasata. Min ko Omar. Min ko Omar Mbaalo mbiyeten. Oɗo ko Alex Mbaalo. Ɓiɗɗo am woni. Abdullahi Balde Saare. Abdullahi Balde Saare. Jallo Balde Saare kono. Minen ngoni innaaji jeenuɗi. Ko ɗum noon mbo faala, joom leɓa. Salmini Yero. E, awa, ono, omo jombajjo, mi naɓannin ɗum. Mi naɓo jombajjo. Oɗo Hasan. On. Ko Musuka. Ha, sira de to bombaani. Mbimi kala ɗo tuubaako boɗeejo wonno. Mbimi ɗum e sanni heewi, so ɓe njalti koni pullo pullo boɗeejo natta ɓe. Waɗa ɗum jawdi haa heewa. Allah jaɓi. Ya Allah wurno en haa Yero Mbaalo arta e joɗɗina. Wallahi Yagaduure Mamadou Mbaalo ɗo ari ko o woni Yagaduure Mamadou Mbaalo. Ngaari maani raw ko fuɗɗi ndi ko. Ɗum kam mbiɗa anndi Mbaalo ɗa Jaawo am. Jaawo Banna. Ngaari maani ya joggi watta si Allah jaɓi. Jaawo Banna. Jaawo Banna. Jooni noon, yaarnirawo yaha. Mawɗo pullo o woni yarde, yarde, yarde de. Ko ni Amadou Jibande waɗanno. Ni Amadou Jibande waɗanno. Ni Yero Jibande waɗanno. Ni Sule Jibande waɗanno. Balo. A heɓi ngaari sana. Mi heɓi ngaari. A heɓi ngaari. Ali Badara. Bamba ko heɓi ngaari. Iskali. Yo, mi carte mémoire ko ɓiɓɓe muɗum ɓe, miñiraaɓe muɗum ɓe mbii ko. Ko ngaari ma tan wonɗo. Tawa goɗɗo ko si a heddi amen. Mo ari ɗo ko ari ko ɓimbol ɗal. Mamadou Mbaalo. Mamadou Mbaalo ɗi anndi ko ɓuri, anndi ko foti. Min mi wayri ɗo, kono si mi ari ɗo an kala wiitaake janngo mbo aranni ɗo. Kono miɗo du'i ɗo artugol. Ñande ɓiɗɗo maama am o addata. Wallahi, mi weltiima ba. Mi weltiima. Ndaa ɗo mawɗo pullo o jooɗii ɗo. Nde yolnde nde amen jonde o okki kam ngaari duuɓi tatiiri. Wallahi. Addu ɓee ɗaa ɗiɗo. Kase ɓoggol jo alaa. Kase ɓoggol jo alaa. Miijo moƴƴo, sabu ɗum. Ɗum ko Jama ɓatto ɗo, mama ɓatto ɗo. Wallahi. Kala musidal gonngal toon dal, min mbi'aniima ɗum. Hannde enen njooɗi e dammugal Yero Mbaalo, Mbaalo Bonna, Mbaalo Sina Mina. Ɗo ko dammugal Jele Suba. Wallahi, eyi. Ɗo woni dammugal Jele Suba. On aawi ngal dammugal. Woodi hono wiyeteeɓe Amadou Djibande, Kumba Djibande, Yero Djibande, Souley Djibande. Oo ɗoo noon lontiima bila bammakko fawaaka fawre ladde. Moƴƴere ko bammum moƴƴuno, tinnaare ko bammum tinnino. Mbaalo. Yo. Ɗo woni tuggere Jeenum Tene. O woni Jeenum Balde. Ɗon Jeenum Balde innira o Jeenum Dambuɗo ɗo. Balde. Wallahi. Ɓee ɗo ko taaniraaɓe. Ɗum ɗo ko taaniraaɓe Mamadou Mbaalo. Taaniraaɓe Mamadou Banna ngonne. Naam. Wallahi. Mamadou Banna, a addi ɗo pinal manngal. Adama kala na filmé aussi na waɗi. Arfa ngay. Arfa gare. Mbiye Jeenum Jomba Jo ara. Arfa. Mbiye Jeenum Balde, Mbaalo ara, Jeenum Mbaalo, mbiye ɗum ara. Ar gaba, ar jooɗo, ar jooɗo. Ko o woni Jeenum Mbaalo, ko o addi ɗo debbo, ko o addi jomba joom muɗum. Ɗum woni sababu ngal Jali Sana Seydi e ɓeynguure mum. Ɓe ngari nootaade Mamadou Banna. Mbaalo Banna. Mbaalo Banna. Mbaalo haɗe waɗa. Mbaalo mo haaldaade watta. O rokki minen ɗo ngaari duuɓi tati. O wi ɗum woni dokkal ñande ɗe. Jali Sana Seydi e ɓeynguure mum. Ko o woni Jeenum Mbaalo. Mbaalo Banna. Ko o addi ɗo jombajjo. O woni Jeenum Mbaalo. Mbaalo Banna. Wallahi, tappiri jooni. Wallahi, gone. Mbaalo. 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 Mbaalo Banna. On jaaraama. On jaaraama, mi weltiima. Ko hannde o mi lewɗo haa ɓernde am hecci. On jaaraama. Goonga. Min mbiyo kala gorko mo alaa musidal rewɓe, a alaa wudere dental. Dental o, dental woni dental maayde, woni dental weleede. Ko musidal rewɓe weyɗini ɗum. Amiin. Amiin, amiin. Mo lomtoto ma, mo lomtoto ma, sabu ko a moƴƴo. A juutda e makko, mo nafa ma, a cora e ɗowdi makko. Ga aɗa wuurdi e makko. Allah e Nulaaɗo Allah. Jooni heddi makko, minen makko ndaari mo. Aissata Mbaalo, tawi timmaale. On salmina Yero Mbaalo. Salmina mawɓe jannde wiw. Haala Aissata en fof, kala musidal gongal toon, mi salmini. Ko haa ɓe Sinthiane Paté yo Mbaalo. Dembaru en, Samba Touré en, ɓe salminaama, Siyaybu en. Mi salmini Siyaybu Seydi e Sali Seydi, miɗo salmina ɗumen. Miɗo nanndo Husa en. Mbaalo Banna. Ɓeɓɓe juuɗe beyɗe nango ngori maalo. Sama Jallo en ko Eey, ko woni ano haa nga jaaray, si ko min ɗum nanɗa. O ko min woni min nani ɗo. Yama o, yama o, ko faru moya o. Merci, jaaraama. Ɗo fere. Kafu ɗum weli Yero Mbaalo, min keɓi ngaari. Ɗo kam kafu ɗum ko haa ɗo. Mi calmina monde jami e Sane e Yero Mama. Mo fof gaaru taare nde, Yero ƴakkara ɗum ɗo, duura e jiiɓeri. Voilà. E mo fof nde, nde. E ha. Ngara ndaare ndiyam. To wonɗa? Innde men? Salma. Salma, innde men? Madame? Kadi. Min kadi mi wiyi. Saare? Sitan Fodé. Maali, maali. Innde men? Banna. Dambo ɗum weli? Yero jomba jamu en no weyɗaare ngiraaji. Ndey kafu ɗum weli o welaani? Weli. Kafu ɗum weli.